Billahi, suwabam ko jam tan noddiri mon ɗo en. Yimɓe so ngondi moƴƴi ɗum haala. Kadi ko faade e alhaali tan. Ɗum noddiri mon ɗo en. Faade noon aɗa walli kadi dañi hoɓɓe. Yimɓe jooɗo haala. Dokkodiri haqqillaaji, dokkodiri miijooji. Eyi, kaw ari, ene addi e jokkinde. Kadi kaw, joom suudu ma, bisimilla ma. O ari e galle ma. Ko yiɗi waɗe, ko añi hoɓɓe. Min so alhamdulillahi rabbil alamin. Garal mo hoɗo en, ñaañaani. Mbela mawɗo yam. Sa min, programme am e yaharam fof koye ma mbannomi. Allah walli noon sa addi cuulel, cuulel ngel ɓiyam Umma Lamɗo dañi poftiroowo. Mi foftaani. Jaaɗa ho, mi foftaani. Tampere tan nguurmi ɗo en. Ko njiimi ene waɗa ɗo ho, ko woni ɗo ho, nafaani. Nafata e wuro, nafata e ladde, haydara fewnata, fittata e heure mum, ƴoogata e heure mum, watta haydara. Enen ne boni tan ko bonɗo, bonɗo, bonɗo haa boni. Haa yi dara ala nafata. Ko ni tan ayi, ko ni tan, ni tan wayi. Haydara watta. Nena fof ko keremal mum tan, tan e jooɗe bool tan. Haydara tinnayi, haydara nafayi. Kañum kam ko nger ngeƴƴu tan. So ŋaaye ma tan a ɓuuri, so soofe ma ɓuri bonde. Ko ni wayi ko bonɗo. Bonɗo kay a majjaani bonɗo. A majjaani bonɗo. Aan so oɗo haaldaama wiyaama ko ɗi tan, tan hankadi ko ɗiranno e ngilngu e hoore ma fof irtiima. Ni tan goppirta. O wiyaani waɗaani kala fodde wonde bonde galle ne waɗa ɗum haa timmi. Arde e makko tan ko bonɗo ko bonɗo. Wiyaani o bonaani. Wiyaani waɗaani mo. Min o di wiide mi wadde mi, min ko lefturo mo lori ma majjaani ɗum haa ɓoccoonde. A yiɗa wonde, a yiɗa haydara. So mi haali haala mo tan kadi gasi. A accat jaha haaju ma. Aan noon feere ma ne boni. Kono aan ɓaada suusa haalde mo, min mboɗo suusi haalde mo, mboɗo suusi waajaade mo. Ma nganndu noon, so Allah jaɓi ko mbatton ɗo, ɗum gasi hankadi. Ɗum, an ko woni? Taw no haaldere ma ne, gummoɗa hay bato gasa, jaa naftoro ga, pour. Pama mbaɗɗo mi yaarani heen de, kadi kamɓe fof ɓe wonɓe ɗo ɓe njaarani. Miñam nan ɗon jooɗi, ɗum wona hirsina he ma. Kala woni mawɗo galle. Wona ɗum panno e ma de. Kumba jaaboy. Mbaɗa wona nder kalde mi jaabora ko woni. Kom? Jaabo. Ɗum ara yeyani ɓaawo no mallirten ni. E nder yimɓe a yeyani. Ɗum kay chaque jour kanko o kaalɗo. Mbaɗa ko hannde meeɗi haalde. Jooni noon chaque jour ko kaalɗo, jooni noon so ko haalani ko a yaadi heen, a oppini aɗa ndaara. Min so mi umme ko pour ummaade, an noon wona yiyaani mette bamma lowre heen ɗe min. Suba Allah fof bamma lowre mette mo gila e goɗɗe ɗe min. Min natti waɗde ɗum, ɗum fof ɗum noon yaha. Kono hajju mette mo lowre mbaɗa ko hannde o ɓuri lowde mette. Wona ko ni o fuɗɗori e ma. Wona hannde woni premier ma, ñande fof ko ni o wayi e ma. So wonti kay haa hannde ɗo kay. Mi waɗa, mi muñirɗa hanki heccanke ni, haa jooni jokku muñirɗa ɗum. Ɗum woni ko ñemmi de. Nour. Nene, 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 ko ɗum kaalami. Hay gasay. Eyi baaba, mi haala o. On celli sal jooni. Ko ni, ni nganndu-mi. Ni joom haqqille o ni. Ko haalnam huunde nana faama, annda mawɓe. Eyi baaba, ko noon. Min mbeltiima no feewi e noddaango ngo. Kadi a waɗii golle kilifa. Kilifa ko nii foti waɗde e nder galle muɗum. Sahaa fof nodda jonndeeji hono jonndeeji baaɗi ndaani. Yewtida e ɓesngu muɗum, waɗa galle o ko gooto. Kadi inchallahu taala, ma min toppito galle o, ma min mbaɗ no njiɗirɗaa ni. Min mbeltiima kadi e bismaagu ngu, inchallahu taala. Ɗum alaa caɗeele. Mbaɗa anndi kaayilam, min mbaɗa anndi aan ko aan woni won kam, aan woni ɓerndam, aan woni poftinoowo ma. Alhamdulillahi rabbil alamin, min ko aan mbaɗnoomi yaakaar gila araani. So a ari noon a addi cukalel, mbiyan ko mi foftii mi malaama. Ko mbino so a yettiima tan, Allah walli mi ƴeewan ma cuddiiɗo moƴƴo baɗɗo fayida, ngadda wona e galle he. So a yehii, so heddiima ɗo toon waawi foftinde mi. Kono kadi a ari a addiri, mbaɗa ngaddirɗaa o ko no moƴƴi. Ngaddirɗaa ko poftinoowo. Kono noon kaw, joom suudu ma o mboɗo manki hoolaade mo de, ko wonaa neɗɗo yimɓe no feewi de. Eyi, baaba, a faaman mo tan, a faaman mo tan, won noon teeru ene wonde e gaa en e jiida. To wonnoo to, ene wonde e gaa en, a majjaani situation ŋaaji ɗi no mbayni, ko wuuraa to, ko wonaa ɗum wuuraa gaa. Gaa en ko fuura, ene lakkiri, ene waɗi fof kadi, omo waɗi complexe seeɗa quoi. Ko ɗum noon tawi. Kono so Allah jaɓi, inchallah, ɗo e balɗe seeɗa, ma yi changement makko, ma yi kadi darnde nde o foti darnaade. Sabu o ko neɗɗo moƴƴo, kadi omo waawi gondigal, no mbirumi ni. Ɗum alaa caɗeele. Ene moƴƴi, so a suusnii yimɓe, a hownii yimɓe, tan yettere Allah. Suusnum yimɓe, ngownaama yimɓe. Ngitta ham no ngel wayi e galle he ni, o wasa waade noon. Woto artu heen ɗo. Kaw ko aan mbaɗmi yahaade. Aan mbaɗmi programme. Ɓiyam ko ni, ko ni ɓiɗɗo wayata. Min so mi dañaani mo waya haade. So mi dañaano mo, mi woya mette. So woni tan ko nuuru gooto dañumi aduna. Alaa. Nde min mi woyan ko haa heewa, mbatten ko ga. Nde ngoɗo, alaa, ngo hayri heewde. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbaar no ari haa hakkude, kaw dartini. So wonaa ɗum, so ngo heewino yante ngo ga, bone waɗatno. Min fof mi salaaki. Mi salaaki ɗum fof. Kono min mi weeɓataa mum, bammaani, mi woya mette, mboɗo jooɗo, mboɗo ndaara. Ɗum ko muñiroo ko waawa muñde. Min mi wonti waɗde ɗum mbaɗanmi. Min so ummaade mi yaha, mi jooɗo, mi woya mette, mette, mi woya. Waawa. Muñal alaa ɗo haaɗi. Kala nanɗaa neɗɗo yo muñ, wonde koko metti. Ko weli, wiyata yo muñ. Muñal artan kono mettuɗo. Muñirɗo hanki e heccanki ni, haa jooni jokku muñirde noon. Ɗum ɗo ko balɗe daɓɓe, koko iwi haa laaɓi cer. Ma iw haa wonta ma cimto. A tan kaw ko mbaɗɗaa ɗo ko, mi hay gooto ne weltaaki, min de mi yaadani. O hokkii mo sago makko no wela haalde. Ɗum aɗa anndi, min aɗa anndi, bamma yiɗaa kam tan hay seeɗa. O anndi tan min, kono ko gooto ko woni ko yiɗaa kam. Min mi salaaki huɗo yiɗam. Mi wacca mi yeeso. Kono ñaagiɗam sabu Allah tan mbi bamma min mi wacca mi yeeso. Ƴetto mi woni mo haala haala seeɗa. Jaɓi, min mami yewde makko. Mami yewde makko, ɗum ma iwe galle, ma woni cimto. A faami? Kono jal seeɗa, ngoppa ɗum mbaɗani. Ko tikkere ma ne, jal seeɗa, aɗa yiya tikkude haa ɓuus. Ɓe boy, mbiɗa sikki kam a nani o paawo haali o. A nani ɗum nafoore ma. Eey. Avant tout d'abord, njiɗmi ko pawa ɗo junngo ma haa para. Mi weltin ma. Anndi min e ma, mbaɗen kono kol créé junngo ni. So en nanngondiri tan en pamondirat. Eey, njiɗmi noon ko mbaɗta hakkille e nder galle o. Mbaɗa participer liggey galle o. Eey, hay so jarii ni, min e ma, so a fayi yaade jeere, mi jogoro ma paño, njehen jeere, nduggen haa feewa, ngarten ndefen. So bafe o ne sohli liggeede, fitteede, ndenden, pitten, poɓiren. Eey, liggey galle o kam, so Allah jaɓi, a yeeweta heen. Njiɗmi noon ko mbaɗta heen hakkille ma, mballondira e gonɗo ɗo en noon. Wona ko noon de. Min beboy, ɗum addaani mi ɗo de. Ɗum addaani mi ɗo. Affaire pittugol en ga, defgol en ga, lawƴugol en ɗo. Mi waawaa ɗum de. Ayni mbaay, mi heɓantam ɗum. Ayi ɗum. Alaa. Mi waawaa ɗum de. Eey, anndi min mi wiyaani ma ya liggo on liggey ni, walla ya waɗ participer oɗon liggey ni. Anndi bannge liggey galle o, so mi wii ma ya jaggu heen, wonaa jaggude heen tan a waɗa heen doole ma walla goɗɗum, ko alaa. Ko yo wiye tan ami memi. Yo wiye tan ami waɗi ni, gasi. Ko ɗum tan njiɗmi. Han? Baabam kadi so haali, mi yiɗa anndi a majjaani galle o, no mbaami maɓɓe. Gila ngarmi hankadi aɓen tan ƴeewa lijidde ko ngaddumi. Kadi a faamat tan. Mema heen seeɗa, ngacca ngarten ga poftoɗen. Min mbeɗa anndi ɗiɗo liggeeji a waawaa ɗi. Ɗuɗo ɓanndu kay wonaa ɓanndu liggotooɗo. Min mbiɗa anndi, mbiɗa faami ko kaalata ko. Kono tinno waɗdu heen tan, njaɓanaa ko mbiimaami. Ngañmi ko ñiŋooje ɗe, ngañmi ko haalullaaji ɗi. Tinno jaggi liggey galle he. Mballondiren. Te min, de toute façon, mi haalani ɗum de. Min en ndesta kam de, a haalani ɗum ɗo. Mbiɗa galle mum ko terrasse uji, terrasse uji. Te min ko terrasse gooto njiimi ɗo. Ay sondu no e. Min comme kotowo de. Eey, ay, ay. Min comme kotowo de. Eey, ay, ɗum ɗon fof, ami. Hoto waɗ noon kadi, hol joltin ko alaano heen. Eey, bannge terrasse uji ɗi, eey, anndi, eey, ko geɗe aduna tan, ko caɗeele aduna. No paamirta, ko caɗeele aduna, kono il faut paama, aan, sen ngoni ɗo haa juuti seeɗa, ma mi nawe gallam goɗɗo. Wonaa toon njiɗɗa wonde. Min beboy, kam kotowo de, min wonani ɗo. Annen hoto won noon. Oɗo galle ken arɓe toon pour foftaade. Wonaa hay dara, ko galle famille woni ɗo heen. Mi yiɗaa yaade tan mi jonco. Ay, mbiɗa jogii galle goɗɗo. Mbiɗa jogii ɗo galle. Nene caggal to, ne maha haa yooɗi, ne fewna haa feewi. Oɗo galle jooni ko ɗo tan paawo woni. Hankandi ne famille o seeɗa ne woni ɗo heen. Mbimi ngaren njippoɗen ɗo heen tan haa ɗo e quelques jours. Après njehen toon. Ɗum alaa problème. Kadi ɗum ɗon fof ni bebboy ko haala ngoɗka. Ɗum ɗon fof ko haala gorko. An kay dal, jaɓan ko mbiyami ko tan. Min bébé, min kotowo de. Min bébé, min wonani. Ino paɗa. Sa yeehi bone waɗi. Sa yeehi tan mi teelat. Allah ne seedi, kala nde jaaɗa mi teeli. Ala min bébé woto won noon. Yiɗɗa ko ma bisou. Ha? Aɗa yiɗi bisou? Fawɗo junngo ma. A weltima. Ha? A weltima de? Ha, gasi. Min ko ɗum jimmi. Ni tan. Min kay ko joie tan jimmi. Galle o, mi sohlani stress. Ha, joni, joni, mi yaha tarodde. Mi looto. So mi looti mi ari, jehen dibi. Mbaɗen no mbaɗen ɗen. Coden, coden, coden 400 tew. Allah famɗi. Ko mbami fof. Gasi. Min ko mbine ma. Aɗa andi. Ah, ngar mi ƴeewden taw won ko addi. Ko addi? Hammadi. Jawdi mo addi ndi? Ɗo ko wonnam ko kaw ko addi. A yehi mi walla? Mi yawani. En tant que mawni, mi foti namdade. Kaw ko giƴo. Eyi, kono mbiɗa jogii droit namdade en tant que ka mawni. Kadi ko ɓii baama. Onon jiiɗi baaba mbiyan noon. Tagi mi foti namdade, mbiɗa jogii droit namdade mo ɗum. Onon cokkondir ɗum. Sa yii mo namdo mo, holko addi, holko o jogii. O fotaani humpude men gila hay batte. Gila ummi ladde hannde ngartaani, a namdo ko addi. No mbaɗani an wondi ɗum, ndeɓi haal ma, ndeɓi ñanngude seeɗa de, ndeɓi mettude seeɗa de. Mi ndeɓaani ñanngude, so mi ñanngini tan ko a ñanngini. Sinno ngarduɗaa ko jam kay mi belam. Kono ardaani jam mbiyaa mi welata. Haalooji ma ɗi ƴeggi, ɗi ƴeggi trop. Neɗɗo wata ndaani aduna o hannde. A wonta neɗɗo kettuɗo. Poɗɗa won neɗɗo belɗo e nder aduna. Wona wiide ka kaldude ma gooɗi téléphone mbiya aɗa fiya ɗum. Abba hiɗa arta ha gallam kadi aɗa yenna. Min mi hittani de. Non, min mi yennani mi kala ma mi ko goonga. Leegal ngal fof nan haala haala ma. No mbaɗa ƴaggude ni. Ɗum no moƴƴani. Ka neɗɗo mawɗo. Min wuro ngo ne anndimi. Leegal ngal kadi ne anndimi. Mi anndira ha ƴaggere. Min sa addi am ƴaggu tan a yekkam. Ah, min de ɗeɗe balɗe mbaɗa ni mi famani. Ɗum kam no mbaɗa ni ko jikku moƴƴani, sa wawi change a jikku. Mi nani, kono wona ɗum pannomi ma ni. A faami? Wona ɗum pannomi ma e goɗɗum ko wona ni. Ardu yamdani, aɗa wiyamdani. Min comme mawɗo ma. Sa hokkani mi respect, mi hokku hoore ma respect. Jarani. Ko gadduɗo kalis ha heewi, an e dewel ma gongel ɗo en, ko onon ñaami. Haalde am min mbasa hana wonde joom suudam. Joom suudu ma, joom suudam wona giɗo. Mi anndi ma ɗum, a faami? Haalde am min, goppam o deeƴa. Min wi dewel ma ngel. So ngel haalama tan, mbiyata kara wara yimɓe. An cikkata an ko debbo jogiɗa. Dewel jogiɗa, ɗum wona debbo, wona bandu. Ɗum wona ɗum woni ko kalmami, ɗum woni ko kalamami. Haalde am min mbasa hana wonde joom suudam. Ko nawi joom suudam? So wona yitto ñaŋ. Ɗum ɗo wona naafika. Mi haali, hannde mi haali. Ono ko ɓinngu baaba. Hokkam respect. Arta ha gallam noon, hedde kadi aɗa waɗa mi ɗiɗo condition ko woni. Ko kalmi ko, en haali ɗum hannde, min haali ɗum janngo. Wonno ko ɓinngu baaba o nanngirɗa ɗum tagi. Ko gadduɗo jawdi ha heewi, ka caliɗo. Ka caliɗo jawdi yaltine haale, tagmaare haala ɗiɗo haalaaji. An moƴƴani, ɓernde ma nde moƴƴani. Haala kam kadi en janngo. So mi anndino kadi ko ɗum addunuma ɗo. Min sa bisma, min ɗo a ɓurani ɗo e galle he. Ɗo e galle he, enen ndenni poti ɗo. Kono an e dewel ma ɗo ko gonɗon.